yimɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jowol to teccana to awoynata to jiigue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lojol to lobbudo barogala to mafondu to ɗal haya to hudallayi to sincan jakiri to agrisa to helbira to ɓoggel ceeli to ngappugo to jokkudi ko on takkusan juula ha to galle El Hadji Oumar Dé ha to galle Alpha Demba Oumaro Sy to lycée ba Goural Yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie leydi Chine addi ballal ko fati e guura ngala kene qime ha ujunere tonnes gawri ndi hinde guem ha woni beele faade ɓesgu leydi Mauritanie to leydi Sénégal hono général Mbaye Cissé gonnoɗo chef d' état major particulier woni chef d' état major keeriɗo mo hoorejo leydi ɗi hono Macky Sall o suɓama e oɗo saaha joni o waɗama chef d' état major général des armées mo leydi Sénégal to leydi Mali terɗe kese jeeyaɓe conseil supérieur ɓe joddima en audience to palais Koulouba e colonel Azimi Goïta hoorejo leydi ɗi to leydi Burkina Faso sebbitiɓe mbaɗi janggu mumen fodde mbaɗi janggu men ko famdi kala ɓe mbaɗi fodde capanɗe nayo civil en to wuuro witego Kourouka ha to wuuro witego Tondobi to leydi Nigéria to ne ko sebbitiɓe mbanno janggu mumen e wuuro witego Genda ko famdi kala capanɗe joyi neɗɗo wasi hen pittali men to leydi Tchad laamu leydi Tchad rokki tigui rokki ultimatum faade ambassadeur joɗaniɗo leydi Allemagne ɓe dokkiɓe ko 48 heures woni balɗe ɗiɗi yato o yalti leydi ndi ha laaɓi bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo woni ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutoriɓe ɗum fodde sappo e tati fina yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o ko sappo e jeenayyi rafi safrata fannu tataɓo o ko fodde temedere rafi ma yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne safa rewɓe rokkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe ustoraɓe ndewagu kala ceerno Djiby Sy ne yawrene wonɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni muuɗa jiiya hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilne mum kadi omo jogui leɗɗe ummiɗe to leydi Mali kesi pulla cafroje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji ustoraɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac so tawi a hutorima ɗe leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen kawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bakɗiɗi hoore mum ha habba walla on janowo borogal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala kone nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo o guya so tawi ko leydi Sénégal dendagal leɗɗe ñamojo France CFA ko temennayyi CFA ceerno Djiby Sy numéro mo weeva wona nde yiɗɓe waɗnede listihara ko 77 653 0367 yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum ha tengtino e tawateɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni kala
wan paamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safuji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy Kolla Abdou malaɗo woni e mbadden danɗo faade makko. kuura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani. comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France. taw kadi an gonɗo e mahango gila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité mawon keɓen hoolare timmude no feewi. an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. comptoir français d' électricité tarete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar tabande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori. so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leerloji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa les bottaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi. sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02. musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗen. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗen. jaam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoro ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloro jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hedde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi. so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739. so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96. so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 236 75 50 75 08. so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64
43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel tayya cafloro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore biira jeetati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon séri mon Ghalii Abduu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Seydou Abduu Bah hono no kewɗen wadde kabaruji men kuddi lewru korka dari faade oɗo saaha joni kala ñalawma eɗen keewi bismade musidɗo men ceerno Ibrahima Seydou Kane o haalanen ko fati kay kene moƴƴina korkaji meɗen ɗum noon ma en ketto musidɗo men ceerno Seydou Kane Seydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ceerno Mouhamadou Ghalii Seydi Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa garti humdude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe e korka ko jiyata ko ene jogii fayidaji baɗɗi fayida nafoore wande fayida ene jeeya e fayidaji korka ganduɗa ene tama fittandu korowo o ene huccina ɓernde makko faade e Allah ene tama fittandu ene wallamo e kulol Allah kanko korowo o so tawi a teskima neɗɗo so tawi o dawri korka tan e ko mankuno kulol Allah fof Allah ene ɓeydanamo e nder fittanu makko he kulol Allah an hoorema sa yiye e makko tan aɗa faama oɗo ko korka ari ko ɓernde makko nde e alhaali makko o fof huccite Allah so tawi a dawri e korka tan ko famɗi ko fof ɓernde ma nde e fittanu ma ndu ene korka ne huccinma ɗum e Allah ɗum ko nafoore korka tan dañi ɗum saabu so teskima jomiraɗo subhanahu wa taala to wino e farlama e moɗon lewru korka hono no farlirano e leƴƴi gadiɗi on ni ɗum noon farlira e moɗon ko beeli oɗon ɓeydo hulde Allah walla beeli oɗon kula Allah korka ka addira ko beeli yimɓe ene ɓeydo hulde Allah hulnoɓe Allah ɓe ɓeydo hulde Allah ɓe kulano Allah ɓe kula Allah e ballal Allah korka kadi ene jogii fayida goɗɗo ene addana neɗɗo wawde tamde fittanu muɗum mémorise de fittanu muɗum ndu ay fittandu kanum ko kay hartan ko wona korka ko tamde fittandu ene tiiɗi ne satti wonno seyɗane ne heewi doole wiyama e nder korka seyɗane koko tonguete ɗum noon so tawi neɗɗo dawri korka tan Allah ene wallamo o wawa tamde fittanu ndu no yiɗiri ni ko noon tournirta fittanu ndu so tawi a teskima ɗum ene jogii kadi fayida goɗɗo korka kadi ene ɓeydana neɗɗo cellal so tawi aɗa hoora tan a sellat aɗa tina e ɓandu maɗa a selli saabu a hoytat ɓandu ma ndu hoytat ene hoyna reedu ndu ene usta ɓellere ene hoyna tektiki ɗi ene laɓɓina fulkuru ndu joni noon ene ɓeyda cellal ɗum noon ko tugnade e konngol nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wonto wino koore cellon nelaɗo wini wonto wino kadi kala e mon jiɗɗo sellude cellal yo tinno watta hoorde so tawi ene hoora tan ma heɓ cellal no haniri ni ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en gandi korka ko nafoore mere koora daña baraji to Allah koora daña wawde tamde fittanu maɗa koora daña wawde fewnude ɓernde maɗa faade e Allah koora cella ndeke ɗeɗo gueɗe foof ene coome nder korka o ko musidɗo moon Ibrahima Seydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on jarama Seydi Kane golle ma jooɗi peewi ko noon kadi docteur eɓe fof kadi ne kawri wonde korka ene moƴƴi ene heewi cellal to banggue innama ade habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen jeen ha to wuuro men Jool hono duɗal ceerno Haadi Oumar Sy tawategal to Jool e dendagal almuɓe tawateɓe ɗen kala eɓe teddinira dendagal joolnaɓe e dendagal guure taariɗe kala de lappol palol dande maayo de Mauritanie de Sénégal e guure jeeri kala eɓe teddinaɓe noɓe keewi wadde kala hitande
ko faati kay ñande jamma laylatul qadri eɓe keewi mawninde jamma laylatul qadri to dulala ceerno haadi ɗo ɗum noon e bindangal almudagal dendagal seremɓe e dendagal hoddiɓe kala ene bisma ha tengti noon e jowolnaɓe ko onon jeeyi jamma o ko onon kadi teddinira jamma o ɗum noon wonɓe nder wuuro ha wonɓe diaspora kala oɗon teddinira oɗon jamma laylatul qadri on jamma noon wonata ko altine garoɗo so artoyi woni tigui nden hawrata e jamma laylatul qadri ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen jen ko banggue dawrugol hono bureau exécutif tambiɓe ko fati landa tawassula ɓe ɓayini aljuma hanki o jeeɗiɗi lewru avril liste candidat ji mabɓe ko fati e sugngoji tijjaɗi e nder hakkude lewru mai 2023 ko ni tigui dugol ngol lelori so tawi ko liste mabɓe national ko biyeteɗo Ahmedou Wula Balla ko kañuma woni ardina oɗon liste national so nokku biyeteɗo Sadaf to noon ko biyeteɗo Mumina Mouhammadena e wondude biyeteɗo Kulthuma Sidi Elemina ko ɓeɗo tigui gardina toon so tawi ko liste rewɓe ko biyeteɗo Ummul El Mumina ko kañuma ardi ɗum so tawi ko to nokku biyeteɗo Ezoura toon ko Aminata Sakare e biyeteɗo Fatimetou El Hilala e wondude e biyeteɗo Gayda e wondude e biyeteɗo Gayda lem guyli so tawi noon ko liste sukaɓe so nokku biyeteɗo Murtada ko Zeynabou Soumaré wondude e Mohamed Ghali Moulaye Abdallahi e wondude e Qouraysi Ibrahima e biyeteɗo Veddalla Sidi Ibrahima so tawi koto banggue Nouakchott banggue rewol Nouakchott Nord ko biyeteɗo Iselkou Baha e biyeteɗo Aboubacara Habibi e biyeteɗo El Mouvida Sidi El Mouhtara so tawi ko banggue Nouakchott banggue sud woni Nouakchott banggue worgo ko biyeteɗo Yahya Wula Boubacar wondude e Ahmed Jidoude Ahmed Bahi e biyeteɗo Ahmedou Wula Imbala so tawi noon koto Nouadhibou ko biyeteɗo Eziza Mintou Jiddou so tawi ko Kobeni ko biyeteɗo Neya Mintou Daham so tawi ko Kifa ko biyeteɗo Abdallahi Wula Isilmou ko ɓeɗo tigui woni moɓe gembi kay ko fati e sungoji tijjaɗi ko ɓoyani e nder leydi Mauritanie ha joni koye landa tawassula keddoɗen Jamil Mansour ko goto e mawɓe tambiɓe landaka omo jeeya kadi e terde tafnoɓe landaka woni membre fondateur o holliri tigui wonde kaya omo ɓatti jaltugol kaɗo landa woni geddude landa tawassula o holliri noon o wi noon ka landa ka woni guila kay congrès mabɓe sakkede moɓe cakkiti joɗade faade ɗo saaha joni landa ka ne wayno koko waylu jaɓɓal muɗum ni o holliri noon hewɗo saaha joni landa ka ene heewi hen ko fate leñama ko yimɓe hewɓe jirta ko koye mumen e nder landa ka ha tenti noon e ɗiɗo liste uji ɗeɓe cuuɓi kay holliri ɗiɗo liste uji noon hollirde tigui wonde ko potal ene ngakki tigui e nder kaɗo landa saabu leƴƴi kewɗi jiitaki hen koye mumen ɗum noon so rentaki ne wawi tigui o jonco landa ka walla o yaltaka ha diwa oɗo saaha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande talata ɓennuɗo ɗo gardiɗo commissariat à la sécurité alimentaire woni CSA mo leydi Mauritanie o jaɓɓima ballal ngal ujunere tonnes taw ko gawri woni tigui gawri gemha woni beele ɗum noon ummorade e leydi Chine Fatimetou Mintou Khatri ko kañum woni commissaire à la sécurité alimentaire o holliri kaya ngal ɗo ballal ma faabo miskineɓe hewɓe tawateɓe nder leydi he tawa kadi ko ɓurɓe jojjude to banggue ballala o holliri noon ngal ɗo ballal kadi tengtina cehlagal moƴƴal e jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Chine hono biteɗo Li Beijing kañum woni ambassadeur joɗaniɗo leydi Chine e nder leydi Mauritanie holliri tigui wonde balle baɗe ni leydi Chine yiɗa dartin ɗum saabu ina yiiɗi ɗoftude e gollodirde e leydi Mauritanie hano hannirta ni wallude leydi Mauritanie haɓade basala e wallude ɗum kadi e haɓade basala e fabade miskineɓe nder leydi he
kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni ko leydi Mauritanie kiddoɗen cinéma ko société nationale industrielle miniére mo leydi Mauritanie noɓe kolliri tigui wonde kay ko fati e yahoɓe société o kay suɓima yahoɓe ko fati e hijjore hitande hikka nde noon ɓe kolliri tigui wonde ɗum mabɓe ɓeydi ɗum ha wonat 37 e jeegomo neɗɗo taw ko fotɓe yaade waggoyade suudu kaaba hitande hikka nde taw ko gollotoɓe e nder société cinéma tawateɓe to Nouadhibou ha to Zoyrata tawateɓe to Nouadhibou ha to Zoyrata ko direction de l'action sociale société o kañuma holliri tigui wonde 37 e jeegomo yahoɓe makka ɓe hen 10 cuɓete ko yaha mbadi ko wiyete voie classique ko wayno kay ancienneté woni ɓurɓe ɓoyde taw ko gollotoɓe e nder société o nogas heddiɓe ene ko tirage woni ko couraji waɗete e nder hayɓen nogas waɗoɓe couraji teskama tigui ko suɓete tigui ko jeete ɓen waɗoɓe tirage ko yaroɓe duuɓi 12 taw ko golliɓe ko famdi kala duuɓi 12 e nder société he tawa kadi ko tawateɓe to Nouadhibou ha to Zoyrata ɓe kolliri noon ko ɗum tigui woni yidde fandare kay société o ko welde kay ɗendagal ɓen gollotoɓe e nder société mbeɗe moni foof ne heeɓa fartange wawde wangoyade suudu kaaba ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe nden ka e kisala Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɓe kolliri aljuma hanki o wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo taw ko wuyɓe ɓe hinde braqueur uji woni yanannoɓe e galleji yimɓe yanannoɓe yimɓe enen jaada e kaake mumen tawa kadi ɓen wuyɓe ko fedde nde ko sagataɓe 12 ɓe dartori noon ko wadde guykaji mabɓe taw koye dow motoji ɓe keewi hutorade ko dow motoji ɓe keewi hutorade kamɓe 12 kamɓe 12 fedde 12 enen hen tato tawama tigui ko hoɓɓe woni tigui ɓe jeeyaka e nder leydi Mauritanie heddiɓe kala ko nder Mauritanie ɓe jeeya ɓe kutoto mbiɗen ko motoji nde police nanggui ɓe nde noon ɓe tawrama kaake kewɗe matériel kewɗe moɓe gujjuno tawama e juuɗe mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to likseba gorgol jimowo kelme taw ko jimowo kelme dowɗum no fewi taw woni rappeur gana dowɗum no fewi nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi kala biteɗo advers noon ene tijja ñande ene tijja tigui kikiɗe welnere ñande no gasinayi lewru avril hitande ujunnaje 2023 to wuuro men likseyba gorgola ɗum noon ene hawra e ñalawma tataɓo caggal julde ñalawma tataɓo caggal julde korka ko nden tigui kanko hono advers woni jimowo kelme waɗat tigui welnere makko kikiɗe welnere e nder likseyba gorgol taw koye ballal Ahmadou Tijane Thiam directeur général société étere tawi kadi koye ɗaɓɓade yoga e jeunesse sukaɓe likseyba naɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulara sennomima to leydi Mauritanie koto Sénégal paadena hono général Mbaye Cissé o suɓama guila ñande alkamisa jeegoma ha lewru avril gonɗen ɗo o waɗama chef d'état major général des armées mo leydi Sénégal woni koɓe mbiyata semga général Mbaye Cissé noon ko kañum wonno chef d'état major particulier woni chef d'état major keeriɗo wonande hoorejo leydi ndi Macky Sall e oɗo saaha joni o wonti chef d'état major général des armées mo leydi Sénégal o lomti ko général Cheikh Wade e oɗo saaha joni noddaɗo e nokkuji goɗɗi o ƴettita golle makko ɗe noon hano hannit ni ko ñande 10 lewru avril ndu gonɗen ndu ha joni nder leydi Sénégal keddoɗen e nder leydi Sénégal jehna ha to Kaolack to leegal bitengal cofakka to leegal bitengal cofakka ngala Kaolack ko bebbe yela gorela jibinagel ko ɓoyani kañum tigui tawa ene wedda e nder galle goto gonɗo e ma heede mo gasani woni galle en chantier nde tawa guela wedda hono commissaire de police mo Kaolack nulli to noon tadiɓe muɗum e yaadude sapeur pompier en ɓe mbaɗi constat mabɓe caggal ɗum noon caggal nden noon bebbeyel ngel tawa tigui ke ngel wuuri ngel nawama to hôpital régional mo El Hadji Ibrahima Niass mo Kaolack to nokku pédiatrie woni to sukaɓe cafete e ngel tawe toon enquête police noon ne udditi hen enquête ɓe mbawi teɓade suka debbo goto taw ko élève janggowo école waɗa ko classe CM2 kañum tigui tuuma tigui kañuma jibini ɓiig bebbeyel ngel o wiyama teeɓe oɗo saaha joni mo tawe tigui e juuɗe dadiɓe ɓoyata o ɓindine yeeso procureur ha joni ko leydi
leydi Sénégal keddoɗen Mumpital alias Nitofa ko jimowo kelme woni rappeur tawteɗo oɗo saaha kala e kaso caggal kayde wonno erango finitare ko wiyete insurrection e outrage à la magistrature noddude violence et menace de mort ɗum wonno o dari ñande nogas e jeetati lewru mars maydu ndu o darinoma yeeso juge caggal ɗum noon taw kadi o noddirno koko fati e fonde dossier makko ko tuma ko hujjikintoɓe makko noon caggal ɗum mbaɗino ɗaɓɓade faade justice leydi ndi ñaganademo kay ko wiyete liberté provisoire kono ñawoɓe halfinaɓe ñawore nde koko caali oɗon liberté provisoire ɓe mbi ko loppeta ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Joal ko hulɓini waɗi toon ko sagata gorko goto biteɗo omo yette Sala kañum tigui ƴetti sawru o libri jinnaɗo makko debbo woni nene makko noon saabi ɗum noon taw saabi ɗum ko sababude kirama ɗum noon ko caggal kayde yummiraɗo joom galle mum woni bammuma kanko Sall bama ko yaltuno aduna yummiraɗo noon yiiɗi tigui wattude gurdam mum saabu kay yiiɗi kay restede banggue goɗɗo nde hawri noon e gorko goto restima ko ɗum tigui woni ko Sall hawranani ɗum ko ɗam kiram noon caggal kay nde o tombi tigui jinnaɓeɓe ha naati nder suudu omon ñukkido ɗumen ko ɗon tigui kiram naati e makko o ƴetti sawru o tawiɓe toon o liibi sawru ndu yummiraɗo o ko ɗon tigui e libri eɗen ha molo hen Allah e oɗo saaha joni noon ɗum mbiɗen ɗum waɗi koto legal bitengal cité lycée ko ɗum tigui to legal bitengal cité lycée ko toon oɗon tana waɗi e nder ha leydi Sénégal tawete commune e nder cité lycée commune mo Joal ene tawe e nder région mo Thiès Sall noon ko gawowo woni pêcheur ba makko mbiɗen ko jaltunoɗo aduna o yiiɗa tigui yummiraɗo o resodira e neɗɗo goɗɗo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni jiyen ha to Kolda Alhaji Mamboy Diawo kañum woni maire mo Kolda gam barke e huruma lewru korka ndu e gam yidde kadi faabade miskineɓe addude ballal mumen wallude kay ɓeeno horoɓe taw ko miskineɓe o addi ballal paydingal no fewi faade ɓesgu ha tengti noon e miskineɓe tawateɓe e nder commune makko ballal ngal noon ko yaltinonande junggo e jiifo o yaltini haalis kewɗe no fewi ɓe coodi guura kene qime ha ujunnaje 4 sac taw ko sac maaro ene qime ha temedere tonnes maaro ɗi sac taw ko sakuji ɗi 25 kilo o yamiri ɗon yo miskineɓe commune o yo mbaw feccirede hano hannirtini peccugol guura ka ɗon waɗi ko ñawanno ñande alkamis jeegoma lewru avril 2023 gonɗen ndu e tawede équipe municipal ko kañum tigui fayguiba municipal mairie ndi ko kañum fecciri ka ɗon guura guila noon jooma wuuro ngo ha miskineɓe ha e cakkitiɗo hodde wuuro ngo kamɓe kala ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi ɓe duwani momo kadi ɓe mbiya yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko eɗen mbiya kadi dendagal joom galluji men kala e kala saaha ne mbaɗata gueɗe baɗɗe fayida baɗini henene e nder guure he saabu eɗum ɓeyda gilli eɗum ɓeyda jurum kadi faade e ɓesguji leydi meɗen ɓesguji meɗen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abduu Bah assalmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi liste électoral o dey ina wayno fuɗɗima ɓe mbaɗi ɗum révision eɓe ƴeewa liste o wonɓe hen eɓe ngala hen PDS naɓe noon kamen mbaɗi jonde mumen ɓe noddi militaji mabɓe kamɓe de hikka eɓe ƴetti jaɓɓal kesal holɗum kala ƴeewowo e liste beele inde mum nan toon walla inde mum ala to e liste électoral ɓe mbaɗirta ɗum ko Facebook e réseaux sociaux yettude WhatsApp jomum wone wawi ƴeewoyde toon inde mum sone toon moƴƴi so inde mum ala toon ummo ko ɓuuri yawde yaccade wawde winditoyade e liste électoral o so en garti Kolda eɗen gandi hankkide ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe kamɓe Benno Bokk Yakar ɓe kolliti mandat tataɓijo ɗum koko waɗat tan haalaluji ɗiɗo ala ko mbawi hadde ɗum ɗon président de la république ɓe battimo e jonde makko ɗum noon yo waw
wadde mandat tati ɓiijo so tawi en garti e ñalawma hanki ɗo de ko kewi holko kewi ina wayno bosoyaɓe ɓe fof jajaɓe e sosoɓe ina wayno korkaji mumen nde yeehi ha tisbar yoni korkaji ɗi ko hewɓe korkaji mumen taaƴi wiyete ɗo de ko ñalawma hanki chrétien ɓe mbaɗi ɗo ko ngalax noon so tawi oɗon ƴeewa waddete ko e gerte wadde e gawri ina ɓuuɓi ne waɗi sukara ne waɗi fofo nde ɓe jeeɗi julɓe ɓe kala coso walla jajaw walla bosoyajo wi ko ina meeɗa hewɓe mabɓe noon korkaji ɗi ko ɗon kaaɗi ɗum hanki ɗum circuli ɗo e wuuro ngo no feewi nde labbe o namda mawɗo mabɓe o on wi ɓe namdi beele ɗum ɗo kam ko diine mabɓe ɗe yamiri walla yamirani o wi ala ɗum ɗo ko aada hakkude islam e chrétien en koddigal ɓe mbaɗiri ni henna nde wonno julɓe ɓene so tawi feetuji mumen gaari julde korka julde taske ina jeeɗaɓe kamɓene so oɗo ñalawma yonti ɓe jeeɗat julɓe ɓe ɓe kolliti noon janggo dimanche so Allah jaaɓi woni communion woni bamɗe tugueɗe ɓe mbarata e nooso mabɓe ko julde mabɓe mawde woni hen ɗum noon ɓe ñaaguima leydi ndi yo jaam woni hen yo Allah addu kawragal yo Allah addu moƴƴere ɗum noon enen foof korka jaam yo Allah hokku en tawtorede ɗiɗo duuɓi eɗen cellira Weltar TV musidɓe Ahmad Issa Keɓe gorko motto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abduu Bah yo Allah hokku en walde jaam allahumma amina Sidi Keɓe min mbima tan yaren to ñalawma janggo guila medde bamɗi tuki he kabaruji men ɗemngal pulaar sino mbima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen hono yimɓe taw carɗe keese wiyeteɓe conseil supérieur de la magistrature ɓe leydi Mali ɓe joddima aljuma hanki o en audience e gardiɗo leydi ndi hono colonel Azimi Koita to Palais Koulouba woni tigui to galle lamorgo mujibu audience o noon ko wadde ɓe prise de contact hakkude mabɓe kay andude hakkude mabɓe kay beele ɓe mbawa andudirde horejo ɗi ndi kadi wawa andudeɓe mone mabɓe kala ɓe profiti noon e oɗon audience ɓe jewtiti e hoolejo ɗi ɓe jangtima dendagal caɗele kewɗe ɗeɓe ɓuuri jogade taw ko caɗele ɓurɗe tengtude ɓe kolleri kadi eɓe jiiɗi kadi eɓe jaadi eko fati kay e memtugol tuknorgal mo horejo leydi ɗi woni heblanade oɗo saaha joni ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen mission de la presse maison de la presse woni galle presse galle jaydiyankoɓe ɓe leydi Mali ɓe bayini communiqué mabɓe mo tongode joyya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko fati kay e majjugol melo woni disparition biteɗo Aliwa Touré noon kañum woni directeur jayde e witende ɗo démocrate guila hanki noon nde o yalti galle makko artani faade oɗo saaha joni o yiyaka onana kadi so téléphone ngaji makko noddama ene sona kono hay goto ƴettata ɗum noon ko fayre mawde fewi wonande dendagal kolleji makko ɓesgu makko e dendagal gollediɓe makko kala ko ɗum saabi noon hono maison de la presse mo leydi Mali ɓayini communiqué moi namdade kay laamu leydi ndi nde ɓe mbaɗata feere kala ɓe darono dal mabɓe ponno ha oɗo jaydi yanke piteɗo Aliwa Touré ha wawa yitede taw kadi omo selli omo hisi omo wone jamma ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena ha to ñorodi Sahel ñande talata naya lewru avril gonɗen ɗo koko hulɓini yurmini waɗi to yeeso tribunal d'instance mo ñorodi Sahel di instance de ñoro di Sahel ɗum waɗi ko sanga 11h ene fawi capanɗe joyya minute ko babiraɗo goto mo duuɓi capanɗe jeegoma kañuma tigui mo duuɓi capanɗe jeegoma ko jeeyaɗo to wuuro wiite jeeyaɗo to wiite yuuri ene tawe nder cercle mo ñoro kañum tigui ƴetti feteɗam o felli miñi ko taw ko à bout portant woni tigui arde ha e jima e joomum ƴetta feteɗa kartoɗa fiyande e yeeso muɗum walla e hoore mum ko ɗum tigui woni ko waɗi e miñi ko taw kadi ko miñi ko mo muynidi endu woturu saabi noon ko caggal kay on ñalawma ɓe darino tigui ko yeeso juge ñawore hakkude mabɓe caggal kay nde ɓe jogdino caɗele to banggue foncier woni to banggue galle tawa kadi ko galle mo jinnaɓe mabɓe kodduno on galle kodduno caggal nde ɓe daari yeeso ñawore noon ñawowo nawti ñawore mabɓe ha jeenaya lewru mai woni tigui lewru darto num ko ɗena metti noon kanko mawniraɗo idi
yaltude o fadi miñiraɗo o les lekki sarat tigui tribunal o ko ɗon o yaltini pistole makko walla fetel makko harti fiyande o itti wonki miñiraɗo o ko ɗon hawri ela jala ha joni kabaruji men ɗemgal pular kabaruji men ɗemgal pular sen mbima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen to Burkina Faso jehen ha to wuro witego Dori ko wuro tawetego e nder région des Sahel to wuro ko tore o Burkina Faso ndeɗo yontere kala noon jaam ala toon ko dadiɓe leydi ndi kay kañumen tuuma wadde toon gueɗe kamtoriɗe no fewi fati kay e ɓesgu wuro witego Dori ngo caggal ɗum noon caggal noon ko nde militaire goto taw ko suka tokoso militaire warano e nder galle mum e nder ngoɗon wuro balle ɗiɗi fawti hen ko ɗon tigui militaire uji naati e wuuro ngo wadde joftigu e kala saaha ɓe nanga sagataɓe eɓe mbaɗi ɗumen gueɗe kamtoriɗe no fewi ɓe pella ɗumen ko famdi kala ɓe mbari militaire uji ɓe mbari ko famdi kala ɓe mbari mbiɗen ko famdi kala ɓe mbari fodde yimɓe jeeɗiɗo taw ko jambureɓe ɗum wonno noon tana ono wanno ko ñande jamma tati ne wiyata nayya lewru avril ko nden tigui suka militaire o waranno e nder galle mum mbiɗen balɗe ɗiɗi caggal mum fawti hen ko ndena militaire uji naati wuuro ngo gam wadde joftigu mumen ha joni ko leydi Burkina Faso paɗen e nder région de Sahel ha joni to rewo Burkina Faso ko seɓɓitiɓe kañumen e mbaɗi toon jangu mumen ko famdi kala ɓe mbari capanɗe nayo neɗɗo woni jambureɓe woni civil en ɓe itti pittali men ɗum waɗi koto wuro witego Kourakou e to wuro witego Lomdombi ene tawe kilométre uji 5 hakkude e nder hakkude mum e commune biteɗo Seytenga waɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Niger ha joni kabaruji men ɗemgal pular sen mima to leydi Burkina Faso koto Nigéria paɗena ñande alarba ɓennuɗo ko sagataɓe joguitiɓe seɓɓitiɓe kañumen sagataɓe joguitiɓe mbaɗi ñangu mumen e wuuro witego Guédé e tawatego e nder état mo Bénin to état mo Bénin noon ko état kewɗo fitnaji no fewi kewɗo wargoji e kala saaha kadi mo remoɓe aynaɓe kewi waddude toon fitnaji mumen ko famdi kala noon fodde capanɗe joyi neɗɗo wasi pittali men e nguɗon jangu hewɓe kadi mbarmi hen koto leydi Thiada pa cokkitorɗen ko toon udditena kabaruji men laamu leydi Thiada rokki ambassadeur leydi Allemagne ultimatum woni tiwani ɓe dokkiɓe ko 48 heures woni balɗe ɗiɗi hay minute goto fataki hen ya taw habbi hombuji makko o yalti leydi ndi ha laaɓi o yalti leydi Thiada o fati leydi mabɓe walla o yalta leydi ndi o yiiɗi o yaha to yiiɗi kala ɗum noon ko caggal kay teskadeɓe kay ambassadeur on heewi haalde kala saaha ƴettude ko goni mum haalde tawaɗina haalduji ko wasde hormade laamu leydi Thiada wasde hormade ɓesguji leydi ndi e haalde haaluji taw ko haaluji ɗi beelani laamu ngu ko ɗum saabi noon ɓe dokkimo ultimatum nde o yaltata leydi mabɓe ɗo e balɗe ɗiɗi woni 48 heures kanko ambassadeur ɗon diddaɗo mbiyaɗo yo yaltu leydi ndi joɗaniɗo leydi Allemagne inde makko ko Jean Christian Gourdon Criquet Jean Christian Gourdon Criquet ko ɗum woni inde makko mbiɗen ko 48 heures woni balɗe ɗiɗi woni ko rokka yo yaltoya taw haɓɓi bagage makko ha laaɓi holisaji makko e homboji makko e clic clac makko kala o yalta leydi ndi ha laaɓa musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sihil mon Ghalii Abduu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko Saydou Abdou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men Amadou Issaga Kebe ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.